assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine e gande kese, on calminama e kuuɓal. Yo jaam Allah kisal wonema dendagal woni mono gonirɗon foof. En calmini dendagal wonɓe dental ɓe fay goten goppani. Eyyi tigui rigui mbiɗen ko wiya ko diine e gande kese e dendagal gandal ina sohla ɗo, dendagal sensibilisation nafoore ina sohla ɗo. Eyyi tigui rigui en jii en gaddi ɗo photoje e fulɓe aynaɓe e nayna jara e diɗɗa rewɓe manggal no rondi e tumbule e ina payi jeeriji mawɗi e gure teeru e en gaddi ɗo kadi woɗɓe gandanɗa hoorema e hono rewɓe fulɓe ɗe gandirɗen fulɓe adan nden ni e aynaɓe e hono ɗeɗo kotone mawɗe ɗe gandanɗa kanŋe kewɗo aɗa fodde wonde kilo kanŋe ne ɗoɗa e ɓandum tawa kilo kanŋe kalis muɗum ko million ngaji ne ɓuuri valeur hay jawdi makko ndi fof no ɓuuri valeur gandanɗa wuuro foof kono omo mofti ɗum. En jii kadi en gaddi ɗo kadi debbo goɗɗo mawɗo no jooɗi e yeeso suudu. En gaddi ɗo kadi photo ɓoyɗo e debbo kadi ɓoyɗo photo ni woni e aynaɓe. eyyi ɗeɗo photoji noon wonko ɗe kalata woni hol ɗum ɗon eɗen gandi aduna o ko mbaylandi ko ma aduna waylo nde jaam dañe woni wona to neɗɗo wonno tan wona ɗon alay saago wooda ko ɓeyti hen e ni woni koko addi ɗum ɗo ko gonga ken aynaɓe ken remoɓe ke gure rural gonɗen gure dowri kono noon beele ɗam ɗo gurdam ko kanjam tan ndewaten ha joni walla ɗam ɗo gurdam no joguito ɗam haaɗi walla ɗam waylete ɗam watte façon goɗɗo tawa oɗo façon eɗen mbawa hen yiide koye meɗen tawa eɗen mbawa janggude eɗen mbawa yarde ko laaɓi ndiyam moƴƴam l'eau potable eɗen mbawa e gandanɗa hoorema ɓornade comcum laaɓɗi en mbawa labde e kala saaha eɗen mbawa gandanɗa hoorema jogade kala ko neɗɗo gonɗo e guure mawɗe ɗe hono ko jogui ko tawa en cohlani muɗum haydara tawa eɗen gayna eɗen ndema eɗen gawa eɗen continue wadde gandanɗa hoorema hono ko mbaɗanɗen ko eɗen tafa yo e tigui rigui en jii oɗo souffrance hande gonɗo e oɗo sahel surtout noon ɗeɗo leyɗele Mali, Mauritanie, Sénégal, Burkina Faso ha yettanima Niger, diwan Tchad e hunde Cameroun e nder leydi hay Nigéria e leyɗele goɗɗe tan ɗeɗo limtuɗen ha Soudan en e hande yimɓe aynaɓe ene jogui hen caɗele wona aynaɓe tan noon fulɓe kala dendagal leƴƴi gonɗi hen ɗi foof holko waɗi noon koɓe jaɓani nadde e mbaylandi kesiri ndi woni mbaylandi kesiri ko jangde ina waɗi fayida sanne no fewi. Ndaare ɓeɗo rewɓe daron ɓeɗo wonɓe ladde joomum hoɗo fodde wonde 20 kilométre rondo toon subaka tumbude muɗum yaha guura teeru mawɗo wona sippoyde kosam tawa ina jogui valeur jawdi nayyi ɗi gandanɗa hoorema ina ɓuuri wuuro ngo foof ngo ɓe garata sippude ngo valeur mabɓe jawdi ndi ɓe jogui ndi ne ɓuuri wuuro ngo foof ngaalu e auto ji gonɗi hen e foof kaw homo jogui ɓuuri ɗum heew taw kamɓe ɓe mbawa sodde hay auto goto mabɓe ɓe mbawa yaarude ɗum tan ko mintaji sappo auto waɗata ɗum koɓe mbaɗata guila subaka ha hiira ko jaata heure uji nayyi ko auto waɗata ɗum ko mintaji sappo e ko an mbatta heure uji nayyi ko auto waɗata ɗum mintaji sappo ƴeew ndi ɗum ɗon wayi sertude kono joomum ala pinal ɗum ɗon ko waɗi noon en janggani woni en janggani en jaɓani kadi nadde e mbaylandi kadi en jaɓani ƴettude sukaɓe men nayon ɗumen to janggate to dokken ɗumen moyen e pellital wawde janggude kamen janggo mbayla situation meɗen no woodi waɗoɓe ɗum kono seeɗa seeɗa heewani hew ɓen ɗo tawi ko gurdam e mumen change woni sa daari ɗeɗo photo ji joni ɓeɗo e tampere ɓe tampinde e pourtant wona ɓe ngalade eɓe jogui kono noon ko wasa jogade pinal holno wawata renirde gandanɗa hoorema hono ko jogui ko holno wawata gollirde ɗum ɗon holno wawata waɗirde ɗum ɗon won waɓɓe ha heewi won wayliɓe ha heewi tawa aynaɓe e ina janggi ina jangguini ina jogui auto ji muɗumen ina eggira e jawdi men hay auto ji eyyi so jibinirama mbaɗa e nder auto ndewa e jawdi hen ñammina jawdi ndi rakkal no jarna ɗum kala ko woppi hen ina jamna ɗum nafooje foof mbaɗi kono noon ɗum heewani so tawi ujunere fof ko neɗɗel gotel waɗi ɗum ɗon firti ko ɗum ɗon suwa tawa e ɗum ɗon woɗɗi tawa en goɗɗi compte e donc jiɗɗen wiide tan ko ala ko ɓuuri meɗen e yidde mbaylandi kono noon saɗa yiiɗa mbaylandi yo taw gandanɗa hoorema e aɗa jangga aɗa janggi nden ɗon jangde nden tan wawi sowdema kala mo janggani ko wawi wadde foof ina heddora e gollal wadde kono wawa ɗum nafde waɗat tan koko goɗɗo liggorto ɗum ko goɗɗo tan naftorto ɗum saabu ndiɗo jawdi joni hande jii oɗo sahel aɗa jogui ujunere maɗa naggue ala ko mbaɗɗa hen dara gonɗa e cuurel maɗa huuɗo ala hay fetel moƴƴo ala haydara ko wawata nafdema ala hay contact yimɓe ɓe jokkodirɗa wawi walludema e bandiji gara ma subaka goto coggaɗi kayri fof jaada hen ala foto wullitoɗa sa ari aɗa wullito yimɓe ɓe garɗa wullitoɓe cikkata ka fenar ga hay ɗum ala way kono taw ka jelatoɗo tan aɗa ƴeewa ganduɗa haalde ko welma ayi firti ko ala hay contact kam bawɗo andude wonde an aɗa joguino ɗum ɗo ala aɗa jeeyi ɗum ɗo walla aɗa yoɓa impôt kam laamu andanma hay ɗum ɗon hen sahaji e impôt yoɓata ala fof koɓe gandanma haydara donc firti ko ndiɗon jawdi so ɗiɗo milliard uji joguiɗa fof hay valeur goto ɗi ngala ewa surtout kanŋeji ɗi jiiya neɗɗo ne jogui fodde wonde e kilo ɗiɗi kanŋe galle muɗum e gandi kilo kanŋe ne foti jarata kilo kanŋe ne seeri ha ma jiiya joni tawa kilo kanŋe o joni tawa
kanko neɗɗo ala ko ñaami ala ko yere o wiya ko miskine kono noon mo jogi kiloji ɗiɗi kange e galle makko joni kilo kange joni sa ƴeewi ɗum joni e valeur muɗum kewendi muɗum en mooli Allah ko kalis kewɗo ana feewi kono yimɓe ne wawi taw gonda ko ɗum e mbiyat tan ko wonde ko aada en walla goto foof to neni jogga kanŋeyal muɗum no waɗe nder wakande muɗum e ɗum ɗon caɗele mawɗe sanne no feewi donc ɗum ɗon foti waylede joni kilo kanŋe joni jarata ko à peu près 30 millions CFA kilo kanŋe goto sa ƴeewi galle o kanŋe mbo jogui o joni e kiloji ɗiɗi nani nder galle he kanŋe e tawa ƴeewa gandanɗa hoore ma tawa koɓe miskineɓe e tawa koɓe miskineɓe tawa goɗɗo balloɓe walla goɗɗo moɓe ɗamini o goɗɗo nafoɓe o on tawa gandanɗa hoore ma ala hay valeur mo million ngaji ɗiɗi tawa no wallaɓe ina jangguinaɓe walla no nafaɓe walla no rokkaɓe hunde seeɗa ɓe cikka ko ɗum ɗon ko gandanɗa hoore ma ko nafoore e ina wayno joni société ara ɗo uddita e wuuro moɗon e usine ene fewna kanŋe walla no ƴuwi pétrole ɓe mbimon wonde lewru fof oɗon jogui goto kon jogui temedere million nana e compte banque mum waɗa kono noon mbawɗa hen ñamde tan ko par lewru ko ujunnaji sappo tan mbawɗa ƴettude hen par lewru ayi donc million ngaji e dañɗa ɗi foof million ngaji ɗi mbayi hewde ni foof haydara ɗi nafatama donc ma won ɗon ha maya tawa an ɗi galɗinanima e ɗi galɗintama haydara ɗi nafatama donc firti ko e dendagal ko jiɗɗen wittan ko yimɓe yo mbat feere jangga yo yimɓe mbat feere e pewno nokkuji mumen nangga jeeyiji muɗumen e ganda ko valeur woni ɗon saɗa jogui jawdi ustu jawdi ndi e ƴeewana jangguinirɗa ɓesgu ma janggo mbawa tambanadema e gueɗe maɗa mbawa renandema jeeyi maɗa ƴeewanma kayitaji ƴeewa titre foncier muɗumen taw ko jami jeeyi ɗo nokku kadi mbaɗa valorisé nokku o saabu nokku kadi sa jaggui tan jaggugol mehol waɗa ko valorisé ɗum firti ko laamu jeeyi ñande laamu jogui en haaji fof kadi heɓtat firti ko ala leydi e surtout noon eggaɗo hande koɗa yato janggo ɓawa janggo jaaha to hen saji jalta he leydi ma jaaha leydi janandi sa dañi toon jaam jooɗoɗa ha ko juuti so tawi ɓen yimɓe ɓe gonduɗa ɓe natti yidde maɓe ciftinma an ɓoyani garɗa ɗo e anne kadi sa haaɓi kadi umma ɗon kadi paya banggue goɗɗo sa arti e leydi ma kadi wiya o ko joni ari ɗo kadi an gabboɗa tan koto jawdi ndi moƴƴatto ƴeewani hoore ma ƴeewata tan ko jawdi ndi moƴƴere muɗum yo donc firti ko gaynaka e ndema e awo e taf ono waɗi fayida sanne no feewi gurdam meɗen kono mbaɗen feere janggen jangguinen yimɓe ganden wonde so tawi ko arata ko so aroyi gontaten ko rewɓe caggal eɗen ñaago so cikkoɗen eɗen gardi ɗo wiyete ko duttuɗe e kennoɗo yeeso hedde caggal ɗum noon hay yeeso woten keedani caggal toujours gonɗen mbaɗen feere ƴeewen e no jangguɗen e jangguinirɗen tawa soɓe gaari mbaɗa exploité ngaluji meɗen ɗiɗo janggo tawa enen goneten ko yimɓe fewjoɓeɓe tawa ko keɓaten ko salaire uji meɗen moƴƴi tawa ko enen joɓata yimɓe tawa wona yimɓe kamɓe joɓata en donc firti ko so wona ɗum janggo e ko woɓɓe ɓe garat ɓe gadda ɗon dona men leyɗele ɗe ɓe ndiwo meɗen jalten ɗe goɗɗo ɗen ɗe jeeyan kadi ƴeewen to gonɗen banggueji goɗɗi ɗum noon wawi ɗum salade tan ko janggen naten e laamu ligguɗen e laamu naten e armé dendagal institution ngaji international e mbawen wadde plaidé koye meɗen mbawen salnade koye meɗen mbawen hollirde sen mbaɗama hunde mbawen gandanɗama dukte mbawen kerse ɗen kuule ɗen woni ɗum noon so mbiɗa haalane haalane dow inde leñol gotol kalmi ke dendagal kala gaynako e ndemowo liƴƴi aduna ɗi foof e liƴƴi leyɗele meɗen ɗe foof jinmi wiide e voilà donc firti ko ɗum toon wawi meɗen sowde ko ndiɗo jawdi daridi hande en jii hen sahaji aɗa pina tan waɗa jogui milliard uji pina aɗa wasi taw hay goto andantama hay basal ma ngal goɗɗo tinantama ɗum ɗon ni e sinno aɗa waɗano investi aɗa waɗano investir ndiɗo jawdi joni e nokkuji goɗɗi e société ji walla ko nandi hen sa fini suba goto a wasi daridi ndi tawata ko lelidi nan toon joni ino liggo an ɗum tampintama jaaha keɓoya galle mama mahanoɗa e guure mawɗe e jooɗoɗa e continua golle maɗa gona kadi e ƴewde so tawi société ji mbanɗa investir ɗi soɗi gaddi hunde ni woni walla galleji codanɗa ɗi soɗi gaddi hunde ni woni e jeeyima nokkuma to jeynoɗa to jawdi e ɗum yawtani aɗa wawi sodde en jii to banggue leydi Mauritanie to eɗen gonde safal ɓuuri men ƴoƴe sajjan sanne no fewi to banggue jawdi kamɓe nayyi eɗen jogoɗo temedere naggue joni yiya ndeɗo hitande hoolakide woni rakkal no seeri ko jamnate no seeri huuɗo ala o wawa eggude jaaha leyɗele goɗɗe e hoddiɓe taw toon waɗi probléme ay ɓe nangga kamɓe ndin ɗen temedere naggue foof neɗɗo o nangga ɗum yeeya ɗum guila ndi moƴƴi guila ndi fayi so yeeyide kayri foof nangga kalis o joƴƴina e wona e liggorade so yeeyi ha ndungu toppi aduna moƴƴiti sotta fodde wonde 50 naggue e wona oya kalis nan ɗon 50 naggue o e nder duuɓi ɗiɗi o adda 50 naggue goɗɗo wona gandanɗa hoore ma o hetti jawdi makko tawa kadi hen feccere nde nana won tigui jawdi makko nan liggo kono enen mbatta noon a jooɗo tan daaraɗa yeeɓa ha wofo walla egga mbiyaɗa yaaha Mali mbiyaɗa yaaha Sénégal walla mbiyaɗa yaaha Guinée walla jaaha leydi gonɗi ƴa tan huuɗo woni fof gabbuɗa toon ɗum hande woni ke ustade hande aduna he eyyi ɗum noon bandiraɓe on calminama noon fof on beltanama eyyi ɗum noon mbawi darde photo je koɗe kalata image o woni ko wadde exprimé wonko yewtata wonko haalata so tawi neɗɗo oɗo baɗo ni so jolam no wawi watude ni janggo woni ɓeɗo ndeɗo tampere tampi hande nde e gandanɗa hoore ma ko yimɓe waɗɓe fayida e soɓe jolama e nder duuɓi seeɗa eɓe mbawi hebde kadi hono ɗe photoje goɗɗe kadi kolliroje kadi neɗɗo goɗɗo nemiɗo e nder guure muɗum kadi ne janggi kadi gandanɗa hoore ma ne wone kala dendagal e hono ko neɗɗo ɓurata yidde e moƴƴi
eɗen koɗa jaru bawɗo ñembetake 97 kan sile alhaji samba mara malal samba coyo kan diallo nde taw noon moƴƴere haɗata mayde yiɗede haɗata mayde korsa kadi haɗata mayde leydi ñamani kono bonnani ñamoɓe kan diallo aduna ko balɗe tati hanki ɓenni hande ari janggo ko janggo Allah kala ko wela o waɗa kan Oumar Hammadi Mora malal samba coyo albarka joni goɗɗude aynaɓe wurde malaka moƴƴade welede Allah bisimilla ma kalidi tugal malal jewten gorko koɗo moƴƴo moƴƴo yimmay baba ɗullo moƴƴo moƴƴo yo yiɓe